temedere fof ko capanɗe nayi e jeegom piccal jeeɗiɗi basɗo tawete hen. Yeru mum ko diwan Matam ko nokku keeriɗo e gaftogol phosphate ha tengti e commune mo Hammadi Hunare, Ndendori e Horkadiere. Kono haɗani e on diwan ina jogi e nder temedere fof capanɗe joyi e nayi piccal ɗiɗi nguuri ko e basal. Tawa kadi to bange jangde e nder temedere fof ko capanɗe nayi e ɗiɗi piccal goo woni janguɓe. Aftade ngaluji cuuɗiɗi e nder leydi kañum fof e hewde nafoore ko noon musibbaji e caɗele coomori e nder mum bonnoji cellal e taaridi. Caggal duuɓi kewɗi ko e nde ladde remeteno ayne yimɓe nguurda kono waylo wayloji aduna gaddaniɓe goɗɗum ko ɓe ngowani. Kono ko e 2009 oɗo entreprise biyeteɗo CRPM dillowo e gaftogol phosphate naati e nokkuji mabɓe ma won joni duuɓi 12 eɓe nguuri e on kaya mbeya ha société biyeteɗo Somiva Visrah e nder ladde mabɓe 2014. ɗiɗo entreprise aji ngoni koye commune Hammadi Hunare, Ndendori e Horkadiere. Kono gila nden fayde joni konngol ko gotol ɓesguji diwano keɓani fodde munen e ɗiɗo duuɓi 12. Gartam mbele ɓesgu diwano heɓi fodde mum. Société o nde waari ɗo nde o waɗani respecté code minier ko haali ko te kadi kamɓe société o kadi mi rawide e l'état o ɓe nangi fuurankoɓe koɓe gone dow ko ɓe ala ko ɓe gandi hen te effectivement nde ɓe garan nde yimɓe nana tan phosphate kono ganda nafoore phosphate ganda kadi holko phosphate fewnata hol nafoore mum hol inconvénient mum hol méfait mum hol effet mum ɗum fof population anda ko ɗum tagui eɓe mbaɗa koɓe mbaɗatno ko haalla waɗi noon kala ko juuti a oppani woni golle bonde woni golle moƴƴe sadi golle bonde kam so juuti a oppani ka nangueteɗo par ce que so wiyama 40,800,000 tonnes ene diwan ene waɗi exploité et puis wona matiére goto yaltata hen ko matiére aji kewɗi yaltata hen ko wayno karoje ko wayno koppuji tabak ɗi ko wayno vitre uji ɗi e auto ji vitre uji batteɗe galleji ɗi ko wayno engrais ko wayno latérite nanɗo ne yalta hen ko wayno calcaire nanɗo ne yalta hen goɗɗum ha heewi ene yalta ɗon par ce que qualité gonɗo ɗo no ko phosphate bio sa nani phosphate bio ko mélange phosphate mélange noon ene heewi ko fewnat te c'est naturel et c'est le meilleur phosphate en mbawi wiide du monde phosphate o kadi ngalu o sa waɗi estimé tonne fof jara ko $1,500. Bon, par jour ça calcule nombre camion ngaji chargete ɗo henna c'est plus que 80 camions par jour ɓe paya Dakar ɓe paya Mali te population o eɓe jiiya camion ɗi jaaha kono ɓe ganda dorne ene ronde tan e nawe kono ɓe ganda holko firti koɓe nawata ko. Min kala oɗo hen on janggumi demal koto société woni ɗo guesa babiraɓe men gonno ɗo guesa mamiraɓe men gonno ɗo ɗum ɗon neɗɗo kay arta e société wiya waɗa implanté e nokku watta indemnisé leydi laamu Sénégal de Abdoulaye Wade yiɗi wadde aéroport Blaise Diagne de Diass qu'est ce que l'état a fait waɗi indemnisé kala gonno toon aéroport wonno toon aéroport kay ko addata ngalu ko fof oɗo min adda ngalu minen ko Allah hokki min par ce que hamin mbawno jeeyede Mbour walla min jeeye Foundiougne walla min jeeye je ne sais pas où Kolda taw mangoro ko a sakkoto taƴa ñaama ko sens mais wonɓe toon ɓe hannde mo jiiɗa fof galle mum waɗi mangoroje ƴakkat mangoro minen ɗo sa yiɗi ƴakkude mangorore il faut payer 1000 francs pour daña hen kiloyel walla 2000 francs minen ne Allah walli min ngalu woni koye nokku amen pourquoi min mbatta hen bénéficié par ce que ɗo ɓe goni ɗo ko gueseji amen ɗo min ndemanno an hoorema aɗa andi a remi ɗon eɗen gandi kadi nde ndematon ɗon nde eɗen keɓano gawri kala demono ɗon ɗon ndungu a heeɓi gawri kala baɗɗo ɗo guerte a heeɓi guerte kono min gandano nde kali nder leydi ndi ene waɗi ngalu
ɓuri ni komin keɓata komin kutorto ko so neɗɗo hepti endudu muynanoɗa yumma yo ƴeew bibboron hokkuma kono kepta endudu muynanoɗa yumma jomum salo ittude bibboron tottuma an jaaha tenkuya banden sene yooɗi faɗɗani min ngala ɗo min ndemi min ngala ɗo jawda men oori min ngala hay nokku kala gueɗal min jogino e hunare société ji ngari jooɗima kepti Oumar ko fonno wurnude ɓesgu hunare haade leydi mum heɓtama tereji mum keptama ko fonno wurnude ɓesgu mana ndendori ko fonno wurnude waali jala ko fonno wurnude boosiyaɓe bandiraɓe ɗum ɗo fof so heftama e juuɗe men enen mbata enen en gona Sénégal naaɓe walla en gona cutiya e leydi ndi walla enen en ngala gueɗal e nder leydi e gouvernement he normalement kay sa hefti galle janandu aɗa hutoro ɗon a foti ko ƴewde ɗum nokku goɗɗo mbiya nda nannguɗo kono na ɗum waɗa e fosfata he minen de holɓe ɗo e wuuro Ndendori e wonɓe commune Ndendori min jiyani ko fas waɗi min jiyani ko somi ba waɗi hay lawol gotol hande ɗo min gonɗo min ngala ndiyam amen moƴƴani min jiyani hen ballal mabɓe so wuuro ngo tooɓi laaba men fof ko mboɗata boloke ndiyam a 2016 min hooram gonɗo ɗo biyeteɗo Alassane Ba mi haalde makko mbimomi hamin jiiɗi leegla men to wallede camion ngaji leydi min jorane ha hande min jiyani e 2019 min kawri ɗo e bedda mbimomi Alassane Ba hamin jiiɗi joranede beddaji amen ɗi so ndungu tooɓi ene mbaɗa ndiyam o wi kam ko ñalawma hande o otoji amen ko kaɗaɗi yaltude to grillage to so tawi noon on kalde camion ngaji on jooɓi ɗumen so ngari hamin mbawi hokkude on kaaƴe ɗemin beddotoɗe nawon garti min deƴƴi ɗon ɓen kam so mbiyama mbaɗani min ala ko mbaɗani min so neɗɗo noon darima wi ɓe mbaɗi ɗum haali koko weeli ɗum walla tawa ko mbaɗaɗo corruption yo haal kono ko haali koko fenade société comme Somiva so tawi ari nokku waɗi hen implanté ene jogui gueɗe kewɗe ganduɗa ɗe foti waɗande nokku o e mataw noon hay sinno on ko waɗa hen ko ɓuuri hewde ko kam waɗani e surtout ko ɓuuri wadde important ko rettomɓe mo ganduɗa mo nokkuji moon wonko code miniére haali hen hayso en galna ɗum humpito no fewi mais won jogani ɗum humpito e kadi koye hen gonno e par ce que code miniére wonko haali wonko foti artande région o kadi ko région Matam foof mais en particulier kadi les communes impactées ɓen kadi eɗen jogui hen gueɗal keerigal fii nii Somiva nekk fii sama ginnaaw am na ñu fa amoon seeni tool kenn dédommagé wu leen ñuy alerté à l'époque aussi vraiment autorité administrative yi elles étaient sensibles amoon nañu yëg-yëg ci loolu ñu commencé ñoom it di ci dox ay jéego bi lan la dañuy commencé ñëw gis population yi jéem a xool ñan ñoo fa am tool ak ñu fa amul tool mais opération boobu antuwul ndax ay jafe-jafe recensé kan moo fa am ak ku fa amul antuwul aussi parce que aussi ku ci nekk da ngay bëgg a dox ak sa intérêt bopp antuwul tamit parce que des fois aussi am na ci yenn autorités yoo xam ni du mu tudd benn tur nag au niveau local seeni intérêt ñoom it la moom lañ tegoon au devant finalement loolu sottiwul ko jiibi hakkillaji ummini ɓerɗe holno gasirta isinaji ndaro e nokku fodde duuɓi limtinɗi ngalana ngartam yimɓe ɓe mbele ala moojere wonde hakkunde ɗiɗo sociétéji e hilifaɓe nokku o mbele haɓe kormi foddeji remoɓe aynaɓe leydi ndiɓe jiimi ndi hakkunde mabɓe l'état o ko contrat ɓe ciñini contrat o ene waɗi sardeji ɗin sardeji soɓe manque en hay so taw sarde goto hakkude mabɓe l'état o l'état wiyaɓe ko dégage ɓe jeewa goɗɗo ɓe gadda mo te société o kadi wona société nationale wona société privé sénégalais ko multinational société étrangère ɗum ko goo e nder texte contrat hakkude mabɓe l'état o te texte uji nani hen article aji nani hen hakkude mabɓe e collectivité territorial mo ɓe goni o par ce que koɗo wi hakkunde mabɓe e l'état taxe ne hen ene wiye redevance minière ɗum hitande foof eɓe poti yo verse ɗum l'état directement e nder on taxe redevance minière l'état o foti yitade 20% rokka les collectivités impactées
woni Ndendori, Hammadi Hunare et Horkodiéré, les 3 communes impactées. Kon hayde 3 communes impactées ɓuri wadde impacté ko hakkunde ko Hunare e Ndendori. Les 2 communes là ɓuri wadde impacté ko ɓuri par ce que commune Horkodiéré ko seeɗa jogui hen ɓe cuwayata toon taw wadde exploité toon kono baɗɗo impacté actuellement ɗo gonnen ɗo ko commune Hunare et commune Ndendori. eɓe jogui ko taxe goto ɗi wiya taxe d'appui taxe de péréquation d'appui au développement local on ko 0,5%. on société foti ko versude directement dans les comptes des collectivités territoriales woni commune aji ɗi on ko société o rewnata baygoɗɗo ɗe ko directement dans les comptes des communes impactées kono hay ɗum foof ko wiya ko ala ko min jii gila ɓe jooɗi ɗo faade ñalawma hannde o ɗum fof min jiyani ɗi société surtout société minière ko faade affaire leyɗele so ɗi ngari e nokkuji mo gandanɗa hoorema taw ko guuri walla taw ko leyɗele enen haɓen jogui ko wiyete e français la responsabilité sociétale surtout ari ha haala phosphate par ce que aduna o hande so kanŋe benni pétrole benni ko phosphate arata donc responsabilité sociétale o woni holdum société so ari ko privé o ari o leyɗele mon kala ko avant ko mo waɗa hunde foof o fonno wadde ko mana ganduɗa hoorema woni dédommagement woni joom leyɗe donc waɗani dédommagé waɗani indemnisation donc so wona ɗum kadi ene waɗi ko code minier Sénégal wi e article 113 et 115 woni kala société taw ko privé ari e nokku ene waɗi part de redevance et part mo société o fonno hokkude chaque année e commune aji woni commune aji waɗat directement impacté woni Ndendori en Hunare en Bossiaɓe en département de Kanel foof donc on yahat ko à 0,5% du chiffre d'affaires de l'entreprise ɗum meeɗani wadde respecté so wona ɗum kadi ene waɗi fonds de redevance o gandanɗa hoorema on fonds ko état yahat état ko société o hokkat état donc on kalis noon so yeehi ha naati e caisse état 20% e on kalis e minen Hunare naɓe woni Ndendori naɓe département de Kanel fonno hebde on 20%. donc meeɗani heɓede ɗon e onon banggue hay eɓe bersa l'état soɓe bersi l'état mana foti wadde reversé e mana e région de Matam itta si je ne me trompe pas mi anda ko commune aji mbaɗaɗi impacté ɗi 20% artayi mana e commune aji mbaɗaɗi impacté ɗi ko heddi ko commune aji région Matam fof ndendi mais jusqu'à là min arayi e kadi yimɓe men livre uji men ɗi min nani wiyama kalani hen mais wonko ɓe kaali mais malheureusement jusqu'à là arani